weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to maqama to waali to fimbu to jaareɓe to wompu to taktaka to sehil baabi to samba kanji ko on takku to buruuje ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno idrissa diallo to butande ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie yidde laamu leydi Mauritanie ko hitande dartonde woni 2023 hoto ɓuura temedde ɗiɗi tonnes taw ko liɗɗi biteɗi ton hoto ɓuura ɗum ko awete nder amaje kadde leydi hem to leydi Sénégal temedde 4 e magasin ko ɗum tigui woni ko service contrôle taw ko commerce waɗi tigui contrôle e nder jeehe Dakar hollirama tigui hen 453 boutique tawama tigui kormaki piruji keesi jamiraɗi ɗi to leydi Mali MINUSMA woni kaska bulen woni lafaji mbulaji tawteɗi nder leydi he mbadi MINUSMA yimɓe kala noon e lo saaha joni namdo beele MINUSMA wona e cilciltiri mum saabu kala ñalawma wooda leydi a sotturi yidde artirde leydi koninkoɓe muɗum to leydi to leydi Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré ko hoorejo leydi ndi e mbadi transition o holliri ñalawma hanki o nder jonde jagorɗe wonde kay o yaafima salaire ko wiyete kay jobdi hoorejo leydi kanko kay o heddoto tan koye jobdi capitaine e martaba capitaine jobdi muɗum ko heɓanno ko addi komo wona hoorejo leydi to leydi Côte d'Ivoire gendarmeɓe hewɓe juuɗe mumen ne moddi e cocaïne drogue mo hinde cocaïne nangganoɗa 2021 tawa ko ɓuuri hen hewde wujjanoma e nder dépôt ji to ɗum moftano to leydi Niger laamu leydi France walliti laamu leydi Niger hélicoptere uji ɗiɗi ɗi hinde gazelle taw ko hélicoptere uji ɗi guerre bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalla walla eddanawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo hune ceerno Djiby Sy ne safra fiji kewɗi ɗi jiida cirola omo safra wonduɓe kista fibroma dogam sitta wonduɓe diabète tension cholestérol asmo ɗojjo duumiɗo keeceje musoje koyɗe musoje ceerno Djiby Sy ko jawrande rewɓe sattoraɓe dewle rewɓe wonduɓe e gorko seyɗani rewɓe sattoraɓe ɓesgu e dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen worɓe joguiɓe rafiji worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum 17 rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum fodde 19 rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo noon waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafini yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent to neɗɗo woni taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗede listihara ko indema inde nene ma dokkata o haala ko woni nder ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe to leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu so tawi ko leydi Sénégal ko temedde 4 CFA leydi Mali e dendagal leyɗele taariɗe leydi Sénégal kala so tawi ko wonɓe leyɗele goɗɗuɗe ko wayno Afrique centrale Asie Europe Amérique ɗum listihara hay mbuɗu yoɓetake ko gratuite ceerno Djiby Sy ne andina dendagal yimɓe mum wonde oɗo saahaji omo tawi to jum kala so neɗɗo wawi wonde nder leydi Sénégal e kala to leydi neɗɗo wawi wonde so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne mbawi neldede ha yettoma ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo jokkodirde mum so tawi koto leydi Sénégal numéro makko leydi Sénégal mbaɗata numéro makko leydi Sénégal ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko yimɓe hebdemo to banggue WhatsApp numéro makko ko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne jogui mignon bawɗo golle ɗe kañum heddita base makko tawteɗo to Nouakchott legal bitegal nettek ene wiye ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone
ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 0013 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden danɗo faade makko. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu. fulɓe mbi kala ko ɓooyi juuti allah ne wela goonga ne tawa. gorel teya ko haa ko moƴƴe iwruken to korginoro ari ko wallude en e safrude en haa moñi kala yiito heen hoore muɗuma. aan mo haydara musani sa jokkondire gorel teya ene faddonoma ñabbuji goɗɗi limtaɗi e gorel teya. an jogiiɗo AVC jogii cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma ɓanndu wulooru ɓanndu jaaɗooru tuƴiiɗo koyɗe muusooje koppi muusooje jokkondire gorel teya jooni jooni keɓa heen ko laaɓi. so a yiɗi janngande hoore ma haa ngannda ñabbuuji kaalaaɗi e gorel teya njahata koto site maɓɓe internet a mbatta ko www point gorel teya point com. so a yiɗi heɓde tonngoode gorel teya mbawa jokkondirde maɓɓe jooni jooni woto woɗɗo. so tawi koto leydi Kongo gonɗa jokkodirta koye Mamadou Gaya mbatta ko 00242 05 050 36 08. so tawi koto Afrique du Sud gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Sow mbatta ko 00 227 827 46 76 72. so tawi ko Abou Sow Kawral Fouta business ɗum koto États-Unis de Amérique mbatta ko plus 1 34 77 01 56 77. so tawi koto Mozambique gonɗa jokkodirta ko Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado ɓurɗandirede Alex mbatta ko plus 258 86 86. 86 128 77 21. so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 00336 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade gorel teya jam tan woni heen. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen goni alkamisa 17 lewru novembre hitande ujunnaji 2020 habruji moon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah. hono no mbiruɗen gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie pujorɗen kene wona joni noon duuɓi 15 leydi Mauritanie ene jeeya e fedde taw ko fedde leyɗe renduɓe kaya taw ko leyɗe joguiɗe e nder maaje men kaaɗe liɗɗi biteɗi ton ɗi ndena fedde noon ɓe jooɗima batu mabɓe ko fati kay e peeje ɗeɓe poti ƴettude haaɓe mbawa rende ɗina liɗɗi biteɗi ton leydi Mauritanie noon kañum tigui kañum rokkiri tigui kota mo rokkiri wonde hitande 2023 woni hitande dartone ɗe e hitande 2024 kala ɓe kolori kala hitande ɓe kolori kota mabɓe ko yo temedde ɗiɗi tonnes taw ko liɗɗi ton ko ɗum tan woni fagata ko awate e nder maaje kaɗɗe hen hono no holliri Sidi Ali Wul Sidi Bakara on ko kañum woni directeur général ko fate awa e nder leydi Mauritanie. ene holliri kadi o holliri noon e oɗo saaha kanko noon o holliri wonde leydi Mauritanie kay ene hormi kuule ko fati kay ɗe pelle ɗe ƴetti ko fati awoji kala beele wawde rende kon kullon walla ɗina liɗɗi taw ko tawteɗe nder maaje kaɗe ɗe leydi Mauritanie ha ɗen wasa gasde ha no hannirta ni.
guna batu noon ngu jooɗi tigi walla batu ngu jooɗi tigi koto Portugal to wuro wiyetengo Valla de Lobo noon ko ngel batu ngu jooɗi ɗum ko ñande sappo ya naya lewru gonɗen ndu ha nogas go kayru lewru novembre ndi gonɗen ndu honno no holliri kay ɓe koliri noon e oɗo saaha joni woni fadare mabɓe kay ko yidde moftude e rende ɗiɗon liɗɗi biteɗi toon tawane wawi awede ɓe naftora hen tawa kadi eɗi gasani eɗi mbawa heddade hano hannirta ni e nder maaje kadde hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fade negol jawdi woni ministre de l'élevage hono Mohamed Wula Abdallahi Wula Othmane o joddima alarba hanki o sappo jeegom lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi e président résident du programme des Nations Unies pour le développement woni PNUD hono biteɗo Mansour Ndiaye ɓe jewtiti ko heewi noon ko fati kay e peeje poɗɗe ƴettede gam kay ɓeydude tekkinde jokkodirala moƴƴala hakkude PNUD fedde PNUD nde hakkude mum e leydi Mauritanie ha tenti noon to banggue élevage ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ambassade mo leydi France tawteɗo to Nouakchott wondude comité national olympique et sportive leydi Mauritanie ma ndendina ɓe mbadda junggo e fandu ɓe mbaɗa tigui ɓe mbaɗa ñalli taw ko ñalli ñande sappo e jeetati ñande sappo e jeenayyi lewru novembre ɗo gonɗi ɗum to institut français to mo Nouakchott ñalli ɗi noon ko ñalli porte ouverte woni damala koko udditi ala jobdi ala kaɗore wonande kay kala jiɗɗo wawde arde tawtorede ɗiɗon ñalli ɗiɗi balle ɗiɗi ɗi ñalli noon koko fati e coftala ɓalli nder leydi Mauritanie mujibo ñalli ɗi noon ko yidde siftinde yimɓeɓe kay e andin ɗumen nafoore sport andin ɗumen kadi wonde sport ene heewi fayida no feewi ɓe kolliri noon sport ko hunde cellal ko hunde tigui ɓeydore cellal ndenore cellal ko hunde kadi diwtoji rafiji kewɗi ko hunde kadi wawde rendinde yimɓe hewɓe ɓe jiida tuɓi ɓalli ɓe jiida tigui ras ɓe jiida leñol ɓe jiida ɗemgal rendinde ɗumen kañumen kala wadde ɗumen nokku goto ha wawa tigui ɓeydude pamodiral hakkude yimɓe e nder ñalɗi he kadi ɓe kolliri man mbaɗe hen conférence uji tati tawa ɗina conférence uji noon yuɓɓinta ɗumen ko tambiɓe club aji walla fédération ngaji universitaire et journaliste uji tawa ko Mauritanie naɓe wondude e Français naɓe ha joni ko leydi so nummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena service aji direction taw ko direction de commerce ɓe leydi Sénégal ɓe jippima e nder jeehe Dakar woni nder jeereji Dakar ɓe jippima hen tawi kadi ɓe jippi hen noon ko ƴewde so tawi kay commerçant ji ɗi tawateɓe nder ɗen jeehe so tawi no kormi haalande hoorejo leydi ndi ko fati ustugol cogguji taƴaɗi oɗo saaha joni hollirama noon ɓe contrôle nogas jeegom secteur e nder lamorgo leydi ndi to Dakar to Pikine to Guédiawaye to Kermesere ha to Rufisque kala ɓe contrôle temedde nayyi e sappo e jeenayyi magasin koɓe mbaɗi contrôle hen temedere capanɗe nayyi e tati e nder ɗin ɓe contrôle ɓe tawi tigui kormaki kuule ɗe mbaɗama convocation dokkama mone mum kala rokkama convocation ɓe kolliri kadi e nder contrôle goto moɓe mbaɗi ɓe mbawi rendinde kene qime ha million ngaji jeenayyi e feccere saabu kay ɓe ndendini 9 millions 415 mille francs CFA taw ko taw tiggo amanduji ɗiɓe keeɓi e ɗiɗon commerçant ji taw kadi koɓe nunɗani ɓe jaɓani hormade kuule ɗe li laamu leydi ndi rokkiri ɓe kolliri kadi ɓe mbaɗi saisi woni ɓe kefte juuɗe commerçant ji taw ko yeeyoɓe cogguji ɓurɗi ko laamu ngu yamiri ɓe kefte mumen capanɗe jeegom e goho piccala go tonne taw ko sukara ɓe kefti sappo e ɗiɗi bidon taw ko bidon ngaji nebam ɗi 20 litres ɓe kefti kadi sappo e joyyi piccala jeetati jeetati e joyyi tonne taw ko maaro e 1,3 tonne taw ko basalle ɓe kefti kadi kene qime ha temedde ɗiɗi ha tonnuji ɗiɗi piccala 231 taw ko kosam le en poudre kosam poudre ɓe mbawi heptude ɗum e juuɗe commerçant ji taw ko yeeyoɓe cogguji ɗi laamu ngu yamirani ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñawore wonande kay ɓen taw ko garde koruji Ousmane Sonko nayo teɓanoɓe kayya e tawa kadi ko tumanoɓe wadde agressé yimɓe hewɓe no fewi ñawore mabɓe noon waɗi koto Mbour hollirama waɗi tigui ñawore mabɓe de noon waɗi tigui koto ñawore nde noon hollirama wonde kay procureur o yamiri tigui yoɓe
fioɓe cokke procureur o yamiri noon taƴiniɓe monemaɓe kala duuɓi ɗiɗi taƴanama duuɓi ɗiɗi tawa hen hitande ko kaso ferme woni yitannague hitande heddinde jomum wawi wonde boowal so tawi ala ko waɗi kayi wonata ko boowal ha hitande timma ɓe kolliri noon wonde kayi ko procureur namdima yo biteɗo Modou Diaw o noon yo woppite ha laaɓa o namdima kadi biteɗo Oumar Diona on procureur namdima kañumne nde taƴante hitande taƴane hitande tawa hen lebbi jeegom ko ferme ko heddi ko noon wasa wonde ferme wasa wonde nder kasoji so tawi ala ko waɗi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Tamba police yiiti réseau mawɗo no fewi pirti taw ko trafic waɗannoɓe trafic ɓen ɗannotoɓe ɗanne suuɗere nder leydi Sénégal enen ɗawi ɗumen to leydi Liby mawɗo réseau noon ne wiye ene yette Ndiaye wiyama teeɓa kañum e dendagal gollodiɓe mum kala neɗɗo noon teskama tigui ɓe mbi yemnade ɗum ko 500 000 ha 750 000 francs CFA ɗum woni koɓe kewi namdade kala neɗɗo ɓe balla ɗum kay ummade nder leydi Sénégal ha yettoto leydi Liby oɗo saaha joni ɓe teɓama koto Kaolaka paɗena gollotoɓe société biteɗo Fera no woni front d'intervention routier autonome tawi tawateɓe to Kaolaga ɓe kolliri tigui ñalawma hande ɗo lewru waɗi lebbi jeegom koɓe keɓani jobdele mabɓe ɓe tampi ɓe lorli no fewi yoga e mabɓe ko chef de famille yon tigui joom galliji kadi ala to loriti so wona ɗiɗon kon ɗon saloron kono ɓe kolliri lebbi jeegom joni haydara la koɓe jii ɓe kolliri noon so tawi kay lewru décembre ndu maayi wattata lebbi jeeɗiɗi koɓe keɓani haydara so tawi ɓe keɓani jobdele mabɓe koɓe jippotoɓe booli wadde seppoji mabɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni jeen ha to Ziguinchor jabbo jana musidɗo men seydi men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV. Ruji garanen ɗo e nder Ziguinchor hande dey jeyeten ko to e département Niaguis. Mariam Sonko dey o waɗi haalande makko e Zig FM o holliti kamɓe ɗe waɗi ɓe yaade toon ko mbaliti ine heewi on toon banggue mbaliti ummotoɗo ɗo e Ziguinchor o yuppete ko dande maayo to e Niaguis. ɗum noon Camara Kounda yettude Balantu Kounda kamɓe fof ɓe ndendi eɓe jogori wadde laaɓal nde wonno mbaliti o so naati e maayo ngo liɗɗi ɗi ñaami rafiji ɗi gartata koye yimɓe ɓe ɗum no ɓe ummima ittude ɗum ko ɓuuri yawde yaccade elle ko mairie kamɓe de ɓe kolli weltare mabɓe e garangal Abdoul Qadir Ndiaye ummade to e Dakar président de la république kañ koni limo administration Ziguinchor e Bignona yo ƴeew golle ɗe fodde temedde jeegomo liggotono toon ina wayno kanko maire Ousmane Sonko nde o ari nde o riiwi hen temedde ɗiɗo kamɓe fof noɓe noddama yoɓe ngar udditama centre ɓe mbawa janngude hen métier ɓe mbawa janngude hen golle so waɗama examen goto meɗe fof wawa dañde waɗede embauchement kamɓe fof noɓe kolli weltare mabɓe ɓe mbi nde wonno guila oɗo maire juuɗi ina wayno kañum woni tan koye jaali jooɗaki ɗo jooɗi ko Dakar toppitaki mairie o kamɓe noon soɓe dañi bawɗo arde ina haalda e mabɓe ha wawa walludeɓe e golle no ɓe mbawi wurnirde galleji mabɓe ɓe kolla tan ko weltare ɓe jetti Allah noon ɓe jetti président de la république e Abdoul Qadir Ndiaye so tawi no mima ɗon eɗen gandi Balantu Kounda naaɓe kamɓe ne ummima e laaɓal gila e mawɓe ha e sukaɓe rewɓe e worɓe kamɓe fof ɓe darima ɓe jalti ñalawma o hanki pour fittude wuuro ngo e dennagal ko woni e beddaji ɗi askan kaasa dey holli weltare mabɓe Ousmane Diallo maire mabɓe o ko ari ko ɓe meeɗani dañde courant ina wayno courant huɓɓi toon gila tuggandema e Senghor ha heɓanma Abdou Diouf heɓanma Ablaye Wade ɗum noon ko e laamu président de la république Macky Sall ɓe dañi ɓe kolli weltade ɓe e weltanade ɓe président de la république ɓe mbi mandat tati ɓijo président foti ko heɓde nde wonno ina dari ina fewnanaɓe nokku mabɓe o kamɓe de pewnanoɓe nokku mabɓe o ko on taɓe gondi ina wayno noon kamɓe ko opposant ɓe wonno toon ko holɗum kamɓe ɓeɗo Pastef naɓe ko kamɓe ɓurno hewde ɓe ɗum ɗo ɓe jatini ɗiɗo konnguli ɓe mbi koɓe kamɓe kala ballowoɓe ko on taɓe gondi ɗum noon président de la république ina foti wadde mandat tati ɓijo ɗum noon Weltare TV musidɗo moon Ahmed Issa Kébé gorko mbotto
kabruji ɗo foɗo radio zikir ton jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yalla koye wadde jam allahumma amina seydi keɓe golle ma juuɗi peewi sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗena yontere wotere noon caggal kay nde julɓe leydi Mali mbanno tigui mawɓodiral mumen e seppo mumen molantego Allah e nder Bamako lamorgo leydi Mali hollirde kay mette mumen e vidéo jaltiɗenoɗo taw ko nate ɓosoje ko wiyete blasphème woni tigui yennude diine islam ƴettode e jelnude e Qouranil Karima tawa kadi addino gon seppo ko biteɗo Chérif Ousmane Madani Haydara caggal mbiɗen noon yontere wotere caggal ɗum horeje leydi ndi ene wawi noon taw ko yikke walla julɓe ɓe ne mbayi hewde ni ko ɗum tigui yontere wotere o bis caggal ɗum o bismima oɗon biteɗo Chérif Ousmane Madani Haydara o bismima ɗum to palais présidentiel to Kuluba o joddima mum ɓe jewtidi ko juuti no fewi ɓe jewtidi kadi ko heewi kono noon hay konngol gotol koɓe jewtidi hakkude mabɓe ala ko ɓocciti yani e juuɗe meɗen ha joni ko leydi Mali keddoɗen son excellence Hassana Taler Sy Salhamani ko kañum woni ambassadeur joɗini république islamique de leydi Iran e nder leydi Mali to Bamako o joddima en audience e Abdoulaye Diop kañum woni chef diplomatie woni ministre des affaires étrangères mo leydi Mali ɓe jewtidi no fewi noon audience o noon wanno tigo guila ñande altine sappo e lewru novembre ndu gonɗen ɗum ɓe jewtidi ko heewi ko fate jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Mali keddoɗen MINUSMA ko mission de maintien de la paix des Nations Unies au Mali woni tigui ko laafaji mbulaji walla mbiyen ko casque bleu en taw tewe nder leydi Mali e oɗo saaha joni noon yimɓe kala moni kala namdo hoore mum beele MINUSMA wona tigui e siltiri mum woni beele tigui lamba ka wona tasde woni kay saabu kay oɗo saaha kala e kala saaha wooda leydi wotiri sorto holliti tigui wonde ko artirta koninkoɓe mum walla nawta koninkoɓe mum ha laaɓa caggal de leydi France rewno hen ko leydi Bretagne e Pays-Bas joni kadi leydi Côte d'Ivoire rewi hen e oɗo ñalawma hande kadi ko leydi Allemagne holliti koko yaltinta koninkoɓe mum ha laaɓa e laafaji mbulaji woni casque bleu en oɗo saaha joni noon beele kay fijirde nde wona e firtade wone wonde saabu kadi laamu leydi Mali e gardugol colonel Assimi Goïta ene hollire kala saaha wonde kay ɓe nderɗani e MINUSMA so MINUSMA ne yiiɗi tigui heddade nder leydi he la budda kay jaɓa koɓe mbi ko so ɗum ala yo haaɓu hombuji mum yalta leydi mabɓe ha laaɓa beele kay wona ɗum ɓe goni e wadde oɗo saaha kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen pôle économique et financiére de Bamako ko catalal finaɓe ko fate rewidade ngaaluji leydi ndi so naati haɓade mbuñaari ɓe mbaɗino convoqué ɓe teeɓima goto yimɓe gollotoɓe e impôt guila o golla noon dendagal gollotoɓe impôt kala kolliri wonde kay oɗo saaha kala nana ñirɓini koko ƴiwni jogori kay ko wadde seppoji mumen hollirde kay mette mumen en namdade de neɗɗo mumen woppite ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe kolliri noon so tawi kay on woppitaka koɓe natoɓe tikkere hofmo juuɗe ha joni ko leydi Mali keddoɗen hukka ak Husseini ko inde neɗɗo ko kanko wonno tigui kanko wonno juge islamique e nder Tombouctou e saaha kay mo jihadiste en laamino rewo leydi Mali ɗum wonno ko en 2012 ko kanko hukka al Husseini noon ko kanko tigui laamu leydi Mali oɗo saaha joni kanko kala wonde sous contrôle judiciaire kanko kala wonde tigui taw ko poursuite judiciaire waɗede makko haɗani laamu leydi Mali waɗimo décoré ñande jeenaya lewru novembre gonɗen ɗum on décoration noon saabima tigui ñirɓinali kewɗi e pelle kewɗe ñirɓinima hen kolliri hen metti men no fewi namdima kadi te on décoration ittete e makko ha laaɓa alarba hanki o ko capantati e jeeɗiɗi fedde wondude organisation ngaji taw ko société civile en kañumen tigui ndentidi kañumen kala ciifi communiqué goto ɓe ɓayini communiqué o namde hollirde mette mabɓe kay e ko laamu leydi Mali waɗimo décoré ko e namdade kadi oɗon décoration ne ittete makko ha laaɓa saabu kay ko manda tigui oɗo saaha joni kala poursuite judiciaire walla poursuite leydi justice ene waɗimo poursuivre saabu kay gueɗe kamtorine no fewi e saaha kay o wonno juge taw ko juge islamique to Tombouctou hollirama yimɓe hewɓe juuɗe mumen taƴama hen omo tuuma noon ko wiyete crime de guerre et crime contre l'humanité ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paaɗen alarba hanki o joɗima jonde jagorɗe ɓe leydi Burkina Faso jonde nde noon waɗi ko yeeso e gardugol hoorejo leydi ndi hono capitaine Ibrahima Traoré e nder jonde he noon
ɓe ciifi décret on décret noon ko tajje ko fate salaire woni jobdi horejo leydi e salaire gonɗo premier ministre woni hoore jagode leydi ndi wondude e salaire ɓen taw ko wiyeteɓe président ji institution ngaji wondude e gouvernement o kala caggal ɗum noon nde ɓe taƴi ɗin salaire aji noon capitaine Ibrahima Traoré horejo leydi ndi e mbadi transition kanko noon o holliri tigui wonde salaire kay jobdi horejo leydi o yaafima ɗum saabu kay kanko o heddonoto mo yondikkini e salaire mo heɓatno taw ko haqqe capitaine woni tigui dadiɗo mo hinde martaba capitaine mo heɓatno ha joni ko ono salaire tan o heddi wonande kay salaire horejo leydi o yaafima ɗum noon ko holliri tigui wonde o arani e laamu gam ƴewde haalisa walla heddade e laamu ari ko gollade ko noon kadi dendagal jagoɗo woni gouvernement o kala ministre uji ɗi kala kamɓe kala ɓe kawri ɓe ciifi wonde kaye lewru mabɓe jobdele mabɓe lewru novembre ndu gonɗen ndu so ndu maayi kaye dendagal jobdele mabɓe mone mabɓe kala holliri 50% woni feccere jobdi mum yo wanjoyi e caisse taw mo mbiyata caisse national de la solidarité gam yidde fabade ɓen ɓurɓe famdude doole ɓurɓe famdude sembeji ha tengti noon e ɓen yimɓe miskineɓe taw ko doga molto en woni tigui dogɓe galleji men région ngaji men taw ko déplacé interne ene taw e nder leydi he yo ɗin kalisaji yo patun gam fabade ɗumen ha joni kabruji men ɗemgal pulaar to leydi Côte d'Ivoire dorok kewɗo nanganoma taw komo hinde cocaïne ɗum wonno ko en 2021 on nanganono koto kaggulali mo Abidjan on dorok noon e nder leskoji mum taw kadi o ummino ko caggal leydi teskama noon dorok o feccere muɗum walla ko ɓurno hewde hen wujjanoma e nder oɗon pore dépôt ji taw ko koninkoɓe leydi ndi moftuno ɗuma taw ɗum noon caggal kayne neɗɗo goto nanga noon e lewru août o nawa to maison d'arrêt caggal ɗum noon o limti yimɓe hewɓe capitaine militaire gendarme ɓe hewɓe oɗo saaha joni mbiyama teeb taw juuɗe men tuuma tigui ko moddude e oɗon drok on drok noon moɓe tuumaɓe ɓe nawi ene qime goto e mabɓe noon tawama tigui galle mum 45 sachet hen sachet kala ene waɗi ko wene 22 bloc taw ko cocaïne ene qime ha 1056 bloc cocaïne jaru mum ene qime ha 25 milliards francs CFA non so waccitama kalis euro ene hawra 38 millions euros ko ɗum tigui woni ko tawa e juuɗe mabɓe koto leydi Niger paɗena laamu leydi France rokkiri tigui alarba hanki o 16 lewru novembre gonɗen ndu ɓe rokkiri ballal mabɓe ngal ballal noon ko hélicoptère uji ɗiɗi taw ko hélicoptère uji de guerre ɗin noon kodi hinde gasel ɗina hélicoptère uji ɗon ɓe dokki ɗum ko laamu ko de koninkoɓe leydi Niger beele kay ballal ngal noon ko mbadi kay gam wawde habtade tekkinde nden ko heɓtade terroriste en e nder leydi he ɗiɗo hélicoptère uji ɗiɗi ɗiɓe dokki ɓe hanki ɗi noon kañum wattata hélicoptère uji joyyi ɗi hinde gasel ɗi laamu leydi France walliti leydi Niger musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerra ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruji men e ɗemgal pulaar sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amadou Sak Keɓe ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on. Mm-hmm.